an bandiraɗo jiɗirɗo gonga mo hawtaki golle mum yurnaki ellaji giɗo mum jabbo deftere men a teddinirama an jiɗɗo seniri ɗemgal newre e teppere gomanɗo perguitte faade nen nanti a teddinirama ndi meeɗari an muñƴo tampere yerditini gabbago giɗo mum muñigoɓe coccorto walla mi garɗinde kal gollal cattugal an mo gelli poññi ɗowtiɗo yidde mum ha ñora puydam e wasde tiɗede hoore muɗum a weltinirama ɗi miijoji an jiɗɗo mo tinaka gurɗo e muuso ɓernde moƴƴinɗo jorto mo ɓernde haɗi ɗum foftere a ñagama ballal e kala bawɗe an cottirɗo guiɗgol jawdi foftere walla fittandu mum gam fandinde jiɗaɗo yawano ko an waɗanade deftere an jaɓɗo so guiɗo anci ala no fimde ko jitkinnoɗo wona gonga wiide yo neɗɗo yiɗɗum ko haala puyka hirjinanam gilliyankoɓe e rewidade nde deftere an bawowo miijade guiɗo goɗɗodiraɗo walla ɓadiɗo gam gantu haɗi jindiral ƴewtoro joloje e gonko hono ma an telɗo e yolde bayniɗo guiɗo walla jilloytoɗo mo miijo mum aywinta jo e jo kala mbade guiɗgol ha wonti no buuba e nder dumbirdu mo ala jurum muñcoro miijo tongago e nde deftere an mamiraɗo laaɓaɗo e yidde teeli e nokku gownagu yewede momtir gonɗima teskuyaji nde deftere an jiɗɗo ɓamtare e potal e biyeteɗo darde mum ala ko nafata e gurdam ñernel fimde maɗa tugnade e battane nde deftere an tumaɗo e guiɗo takka borjoŋagal yewtira laabi tufɗe kolaɗe jeehe e jakkaji tinno fulkit ko jofa e nder nde deftere an taƴƴo keeri leyɗe yi lebte humpiti gonkaji ceerɗi e wayloriɓe ɗangal gam jawkal aduna min gacci e juuɗe maɗa ngakkidde nde deftere an jaɓɗo monede e hutorede gam wurnude gilli ɗi mbeɓaka wune seedonomi tampere e tiiɗo mandinde guiɗgol an janfaɗo gundo mum sakta e dente añɓe mum jaggirguiɗo o jikku e jumre mum wallam wagginde ñawruɓe guiɗgol an pelliɗɗo wartorade dandude pittali lumbotoɗe e maayo gilli artinnan ɓernde e cobaniɗo guiɗgol an guiɗo yeeso e caggal mo heɗotako yiɗɓe bonnude e añantumeɓe mi halfinima nde deftere tufde guiɗgol an teddinɗo hoore mum falkisi kiram e jewte jeddi walla kongu safram donkirɗo ɓernde marde guiɗgol an ndenɗo hurum fasni aadi fimde mo guiɗgol ngumu ganawol ɗiɗoɓol teskunomi wowlandu tan nafata tan ko e guiɗgol an teskiɗo hoore mum e ngo erago gilliyankewo nunɗuɓe musɓe gurdam wallam fulkidde cuuɗidi nde deftere Ibrahima Oumar Kane lollirɗo katante leñol so tawi en natirka deftere guiɗgol gonga sikki ala mo yiɗi haalde guiɗgol diwata mandinde caɗele e goƴaji ko ɗum waɗi mbaɗɗen baabyel Diallo Debe Lembe kollowo en yoga e caɗele ɗe jiɗɗo hodde e saare gilli sipirta e nden gurdam muɗum nde tawno ko guiɗgol woni jaalal tambingal gurdam ko ɗum addani en innirde deftere nde guiɗgol gonga ha mbawen sodde hen caɗele kewɗe ɗe neɗɗo heewi hawrude e gurdam tengti noon e hoɓɓe to leyɗe pamare doole ɗe ɓesgu mumen kewgu ngu sarori hande ɗangal e jokli aduna kala sikki ala nde titonde ma ɓulno e ɓerde moɗon ndeka ina woodi guiɗgol ngol gonɗani kono ko gam andinde yoga e sikkoɓe guiɗgol cehlagal e musidɗagal ko gotum ɗe gueɗe ina ɗeɓi nandude kono gona gotum cehlagal ina bona walla musidɗagal wasa renede kono guiɗgol kañum ko gonga mo firtora koye aduna mi jurnaki hen e nder deftere ngati bindande mum keeriɗe ina to deftere meɗen wiyetende gondigu hayso woni goƴaji aduna gandottako haɗata kam ma ene eto jubbude hen seeɗa kawrateɗo gam guiɗgol e cate muɗum goƴanati e galle baabyel en ko guiɗa nde jinnaɗo mum wurta e nawligu tawi adduno ɗum ko yidde e yiɗanede ɓesgu caɗele baabyel gadane gummori ko e takkanede ƴamal
ete saabi jindiral makko e on debbo ko gidgol mawni ko e muɗum saabino rafiji keɓanoɗi ɗi ko gidgol dewle baɗaɗe ɗe tagi ɗumen ko gidgol hay jaltingol may balngol saabi ɗum ko yidde ha añarendede yimɓe ɗiɗo mayɓe e tato wattiɓe ɓe kala addi ɗum ko gidgol nde tawno hande ko hande gandal e dandu faade e ɓamtare ete ko ngaalu tambiɗen gueɗe ngun ngaalu noon ko ngam yiilade ɗum addani sagataɓe worɓe e rewɓe nadde e tumarankagal ha woodi yejjitɓe hanki e cagle mumen donki marde ɓesguji mumen ha bonori no haniri hande e jiiɗam en potani tan yondinade e munje basal ñingde e jonde jomen guite rendo rewde e diiniyankoɓe allinortoɓe miskineɓe walla badde lamɓe e alluɓe dudoɓe fodde men hande ko andinde ɓe gandano wonde defte keɓirtaki no baade toɓo ni ko ɗum miijoji lelnaɗi yogaɗi e teskuyaji rimɗuɓe ngandi walla naftortoɓe jiiɗi mumen ko ɗin teskuyaji addanimi tongude yoga e gueɗe bangotoɗe e rendo men beele moni kala ina wasa humpede joljole baɗoje e gonkaji certuɗi e nder ɗanle gam etoɗen sedde ɗum ganden ko fota hutorede walla joñede haadi ɗemgal Pulaar jeyama e denirteɗe paggorɗe gande windiyankoɓe ngal ɗemgal ina hani e dow mumen fulde e fentude dendagal ko aduna o namni ko caggal nde nanirmi noppam jeerumi guitam jottorimi koyɗam waɗa e dow am yoga e gueɗe ɗe cikkannomi mbawa wonde min e hooram pellinmi wontude jaadiɗo kuɗol e ɗerewol gurwirowo pedane miijoji jimi jimɗi magoji e bindande bertaɗe nde deftere noon ko ɓuri hewde e muɗum wona miijoji tawnaɗi ko ɗum hunde wonde ha yiya ɗo guli ngala jeddi godani an janggowo tedduɗo ma hettiyanke tedduɗo aɗa ñagande teskotoɗa e nde deftere nde perguitte nde teskotoɗa e deftere nde perguitte kawrateɗe ballami e mandade ɗe beele soɗe poti heɓɓitede ɗum jeyte e goƴaji meɗen e multade nde lawol gongol mbiɗo teddinira nde deftere dendagal gonɗinɓe guidgol e potal yimɓe e dow leydi sernaɓam arabere e Pulaar sehilaɓe adduɓe balle mumen siwtuɓe ɗi miijoji sikki ala ma on ji e deftere nde inde yimɓe jettoje e nokkuji kanji kala koɗi goɗɗi ko hakkude dendiraɗo dewiraɗo guiƴiraɗo miñiraɗo mamiraɗo e guiɗo saabi mbiɗo toɗɗoɗen inde e jettoje ko yidde wurtinde yano e moftude inde mabɓe e ndu fawru wawdurende ɗum kaddi gurdam ko yenanede neɗɗo ɓurata yawde rende haala ko nde andina kalɗo addanimi luɓade ɗe inde takkumi e mumen miijo beccam ko beele fandaram ina yetto e famirede no haniri ni nde tawno emin derɗi e yeltinde fandare nde faade e mon ha dagmitoɗon e mbuuɓa ɗum kebla ɗum mi waɗi to wattan deftere to caggitorɗi gowlaali ɗi jaakorimi ina ɗeɓa suggude yoga e yimɓe ɓe ƴellitaki e ɗemgal haade ko wutte jogaɗo nawate jeere minne e ngol lawol ko ɗum newnanami kono so gueno yettini ma on ji jokki gollam e defte garoje bindugol deftere nde fuɗɗa ko ñande 16 jolal hitande 1997 to Paris golle ɗe joofi ko ñande 27 siilo hitande 1998 to Havre Faraysé ñande nden ina hawri e yewtere ceerno Ibrahima Sarr nde wadduno e catal Mans kawtal jangoɓe Pulaar fulfulde windere sikki ala nde deftere ina teddinira kala musidɗo sehil guiɗo e dendagal bandiraɓam ha tengti e añamnaɓe kadi labtinen hen ɓesgu wuuro men añam yeryaɓe ina woodi noon gendiyankoɓe ɓe ballitorimi e nde deftere to golle walla gonka mumen yooɗimi ha ɗum duñimi e wadde hunde e ɓamtare Pulaar on jarama Ibrahima Oumar Kane lolirɗo katante leñol Jam Diallo
e guuro gange ndesodiri fodde duuɓi 15 jeno newnanani ɓe ɓesgu yimɓe batti wiide yo Jam Diallo nawlir beele na daña ɓesgu ngati o debbo wona jibinowo. Jam Diallo ko gorko kewɗo hakkille mo rabɓiɗani miijo kala nde o teeɗi omo miijo e ɓesgu ko heewi. bandiraɓe sehilaɓam hewɓe ina mbiya yomi nawlir ngam yilade ɓesgu kono min mi foɗodirta e hoddiro ete kamɓe wiyoɓe noon ɓe ganda holiyamin mo jibinta walla tawa ko jeno tan woni mo hoddirani tawa. Guuro gange hoore muɗum ndenanti haala ka o noddi gorko o wi enen dey en ɓoydi kono en ɓesnidani ete mbiɗa andi ko an tan woni mo waɗani kono yimɓe hewɓe nanni e noppi maɗa ya nawlir. Min noon ko jeno waddi en kadi mami maayi mi yejjitani teddungal ngal mbaɗandami ngati cuɓiɗami koye nder fasɓam jiɗɗami gila anda jikkam nde tawno min ko an jinmi kala ko nafatma mbiɗa yiɗi joni aɗa wawi ƴewde debbo goɗɗo beele ma jeno newnanen ɓesgu. Jam Diallo heɓɓiti wi min ko jeno waddi en kadi ko yidde mawde woni hakkunde men ɓesgu mi añani ɗum kono mbiɗa andi wona fawdirde rewɓe woni dañde ɓesgu ko jeno jogui ñawore muɗum so tawi eɗen tagana ɓesgu lelde e yawde kala haɗata ɗum arde min mbeɗa wela golle jeno. ɓawonde Jam Diallo e joom suudu muɗum certi e yewtere mum ko lewri e balɗe 9 pawi hen tan debbo o muuɓi reedu. Yimɓe hewɓe nde jii reedu ndu ina ummi ɓe mbi ha ko tekke o saawi beele ene wiye ko cowiɗo. Gorko hoto nawlirde jeno waɗi ko nden ɓe jeeɗa ɓinguel dewel ina wiye Kumba Lelɗo. caggal nde Kumba daña guuro gange jooɗima duuɓi 4 nde baabyel Diallo fuɗɗa jibinede nde tawno ko jenguɗo o horsinama no feewi koye juuɗe tan walla e koyɗe o wonata ha nde waɗani kala. So woodi tan ko ñeppitimo jinnaɓe ɓe ko hen ɗeɓata heddade. Kumba Jam ina wondi e giƴum ene wiye Mali Boy ko kamɓe pijjata ha baabyel watti ladde ina bona ɓiɓɓe mabɓe tekke joyi kala so woodi ko bonni e pijirkon mawniraɓe ɓe Kumba wiya ina fiyamo Mali Boy falo. Nde baabyel watti haalde o watti wiide ko kanko ƴami Mali Boy e ngan sanga kala nde o sali nelal o belorte ko wiyede an ka guiɗel Mali Boy. So wiyama ƴamata Mali Boy o tikka hen tumaji o wona e weddade yimɓe ɓooɗe. Nde tawno galle Jam Diallo en ko garateɗo yimɓe kala garɗo ɗon wonata tan ko e toñje ina jala hankadi yimɓe foof mbay kono dendiraɓe makko ni nanata tan ko guiɗel Mali ko ɗum waɗi jinnaɓe Mali Boy mbatti wiidemo ko e sumen. Waɗi ñalande wotere yummum Jam Diallo ina wiye jinda ko debbo kewɗo kawisa to banggue gandal ɓalawal o sari ceede tan o noddi ɓiɗɗo o wi ɗum Jam yelam an dey a dañi ɓiɗɗo kewɗo kunuɗe sikki ala ma o heɓ caɗele kewɗe e gurdam kono ma o heɓoy ɓamtare caggal mum. Hoodere makko ko ƴellitonde inde makko yettoto koyɗe ɗe jottaki. Caggal nde yummum Jam haali jiiɗi muɗum e baabyel jinnaɓe ɓen joguima hen goƴaji kewɗi. Kanko baabyel Diallo kala ɗo tawɗa Kumba mawni ko e giƴum Mali Boy tawata ko ina takki e sara mumen. Baabyel kala nde fawgi walla ŋoñi so leliki e koyɗe mamum jinda o ɗanoto walla o wona e weltare mawde ko ɗum waɗi ala fof ko mama o fondimo. Baabyel meeɗani fijirde kullalaɗe ɗe sukaɓe worɓe pijirta kala ɗo tawɗamo tawdatamo koye pijirkon rewɓe ha mamiraɓe makko mbatti yanorademo gorel pijiguiri rewɓe. Ko ɗum waɗi nde o rewi miijade ha juuti hakkille makko arti e ko yimɓeɓe mbiyatamo guiɗel Mali ko holko fotata addude nde indi o wi ndaw ko hawni. Min mbiɗa tesko gilan jaranomi e duuɓi 5 yoga e yimɓe wuuro amen noddirtunomi ko guiɗel Mali e tengan sanga Mali ko bomri ina yara e duuɓi 9 kono nde tawno ko joom jimme sa yimo dokkatama ko hedde 15 ndungu. Waɗi tuma goto mbiɗa mumni seeɗa ko adi bottaje e jol ari e am neɗɗo ina wiya paabo ɗe guiɗel Mali bel ɗe caɗele ɗe coynimi ina mbasa yettademo. Ɗon mbaɗmi guid jooɗimi mbeɗa signa mbeɗa heeɗo mbiɗa lemo kono hay goto mi yiyani kadi mi nanani dille mum. Gummimi paami to suudu mamam jinda
nde jottimi kofnumomi o ɓamti guiɗe makko o laarimi ko juuti o majani o ñippi guiti o yili hoore o wi tano yam ko wona Allah fof deyi ko mere min fof e wonde cukalel konngol makko ngol no ardini ɗeɓi yejjitindemi e jollo gaddunogol e am kulol hankadi andude kan haala kori ko jam mamam jinda soyni mbimi mama ko woni kankone tawi o andi konngol makko ngol koko hulɓinimi o natani fuykinde ɗum yanotaniragal o moskini o wi ñaw an ka gaɗo o kay ndek aɗa yiiɗi wurde emin kalda min jofnani tan ha kumba mawnam ƴewnimi to boowal gueɗel Mali yahanam galle boyɓe noddanami Mali ɓerdam togui e ejol noddago nane ngol mbimi an kam mama Jinda holko addinimi wiyede gueɗel Mali o wi kono jaranoɗa e duuɓi 3 pawɗi nde mbiyannoɗami Mali boyi nde mbiyanɗa gueɗel Mali nden kala biɗoma a hayti ƴamde Mali a firloto e leydi gona e woyde walla ko caɓoɗe aɗa weddo yimɓe so tawi so woodi biɗoma guiɗel Mali taccita mooso beltoɗa kattude nde mamam Jinda haali ɗum tan ɓandam ndu hujiri jangol kersumi turmi hoore kumba mawnam kadi luukimi noddago wi wallahi somi tawima toon hande andat goɓɓe gona sadak ko nina dunci wororde mamam wi yanotoyo guilo fiyanima gummimi mbiɗa yaɓani damal suudu tan e kumba darni koyɗe ina gergerta battumi gar maɓimi e keeci mamam mbiɗa guida kumba diranimi mamam falni juuɗe mum wi ka payɗo dabbo balɗe ha juuɗe maɗe jottomo ha juuɗe maɗe gotomo kumba yalti ina yooɓi dande muɗum ngel kuɗe ngel so nelama tan doga moloyo somi jaggima hande ma andu ɗum moƴƴani mamam Jinda kamne woni e dugde ina wiya jam min mi anda ko wurti on e o ka mbomri jattalde a ñawani hol foof ko tiiɗi e yaade galle boyɓe ma laaɓ ha neɗɗo memtira tanam o gaña gañalde kumba ina doga boowal mamam ina duga sara am mbiɗa andi dugoji ɗi kala komin rondi ha joli e ɓerdam e jolam tinnu ka goƴa kam usti e am heddi mbiɗa miijo e konngol mamam ngol caggal nde mamam gasni dugde o yecciti e am ko juuti omo laara mi tinani tawi miijo am ina woɗɗoyi kanko e hoore makko o haawa cukalel pongel ni hol fof no wawirta wonde e miijade ha nata e gonka goɗɗinoka neɗɗo taariɗe mum o yiɗi fuykindemi konngol ngol o fiimi kellel o wi Allah bonnima fuuyi aɗa hucciti e ɓalal jorgal kos a majata e lemo ala hakkille o wi mbeɗa yiɗi kalanami yimɓe tato holi hen ɓuranɗoma ɓen goni kawma banum gorko yumma e keynum bamma jormi jaleɗe mbimi cikkata komi kangaɗo aɗa andi kay hay goto mi fondata kawam mamam Jinda wi joni noon goppammo yumma jiidi yumma e baba goto mbimi yo gueno heedami woppude on e gurdamam wadde ko kamɓe ɗiɗi labotomi mi woppata wo o mamam suumi jaleɗe wi joni dey mi heeɓi e maɗa sagam ndeke a ƴoƴani andu noon ko gantul ngam wownude hakkille e golle kono noon tato haalaɓe ɗo ɓe kala ko neɗɗo goto nde mamam tiftingol gantol jalmi mbimi koni a haali gonga tinno mamoyam rokam ganti goɗɗi gati eɗum weeli no feewi mama Jinda wimi ya ha ñande wonde joni mboɗo jogui haaju goɗɗo sa yalti noon reno kumba o kangaɗo hoto wardema e dow mere tuggi ñande mamam haalanimi ko addanimi wiyede guiɗel Mali ha e nde ñalde fodde duuɓi 2 hande ma mbiya tan ko gueno seeki ɓerdam nde nanni toon Mali yiddame Mali wontanimi tuuba horde ko kanko tan miijotomi e kala tuma kono hakke duuɓi 4 o heccimi ɗi mi suusa hay wadde gaturleje kolloje gillam fodde no kulirmi ko ɗum jogorɗum tinede caltimi wiyede guiɗel Mali battumi noddirede indam baabyel woni nde guinniranomi babam cawdiɗo nde tawno nenam ko morowo kumba monam ko ngana e pilgol kotone mamam Jinda ko bawɗo asko kala ne garɗa cikkata ko yangue dawi
walla ko jiɗaɗo tijja e galle amen he. Mali e Kumba Mawnam ko gejiraɓe tengure ngu gila koɓe gargaɓe ha kamɓe ko kamɓe tan pijjanno ɓiɓɓe tekke haɓe jotti duuɓi boto boto. Ko ɗum waɗi nde battumi wiide ko min ƴami Mali, Kumba e Mali ko sehilaɓe kattude. Ko ɗum reɓi ha galleji amen mbatino gotum ni, nde tawno ko galle amen ɓe keewi hirde min e hooram ko ɗon tan kiiranmi, walla hayso mi yalti mi heɓani ɓoyde toon. Ko ɗum waɗi min e Kumba Mawnam e Mali fof min keeɓi hen caɗele e gueƴiraɓe e sehilaɓe kala. Gueƴiraɓe mbatti wiide min, an sagata gorko aɗa ufi tan e galle aɗa takki rengalde mama, ko geno dey andi ko gonɗa e yimɓe. So mi nani kan haala mi moisa mi turo mi wiya guiƴam ndenne dey ɗum wona hay batte, mataw min ko noon geno rokkirimi. Gueƴiraɓe Kumba e Mali mbiɗumen, onon hande no mbaɗon wonde jokolɓe ni, oɗon ponno salade wadde miñon gorko o no gueƴiraɗo ni. Kala ɗo gonɗon baabyel ina wayno mon, ena wayi e mon no ñayre galol ni. Minen min mbawa woppude on, kono kadi oɗon poti andude miñiraɗo ina foti waɗɗade mawniraɓe mum yontuɓe yidde e yiɗede, saka noon miñiraɗo gorko. Jinmi ko kerɗum min moƴƴi, gandon wona min lelɗo tan haali, ko minen kala ndendi ko miijo. Jaafoɗon mi nde lelɗo jofni Mali wi e bandiraɓe on jarama, caggal yettude on e ñagade on yaafuya, min ko kalanmi hen heewani. Ɗon tan bewɗo wi Mali jaafoɗon wona ferade konngol maɗa. Mali wi woto mayde feroma. O wi on jarama ɗo jommon, somi anduno ko ɗe kecce kalaton gayi, min mi woppatano ha jaam mi rewa e moɗon. Gande huno ko so haalani gonga ko gaɗa ɓuri ɗum. Onon kay so tawi ko koyɗe jaam garaton to mabɓe mi yiyani holi ko baabyel ɓitti on. Neɗɗo noon so wi ina ƴoƴa ha ɓuura yimɓe kala ko kaadi jippanto ɗum. Kala noon ko tongu dasi ma artire teppere jomum. Sinno wonano on jeyata ko feewi, on miijota ko serdude ɓiɓɓe yumma, ko kalaton ko fof ko yidde tan hebdemo, ko yidde tan hebde no beydirɗon e baabyel. Neɗɗo noon so boni ha watti junnirade e miñiraɓe mum, hankadi bone ndewi ɗum. Lelɗo heɓiri wi bewɗo jaafoɗa wata naw toon haala ka, min ko geno ɓuri andude tagore mum, miijam meeɗani awde ko kalata ko. Bewɗo wi min mi wiyanima, an kay mbiɗa anduma kono anda ko kalata ko. ɓe mbiyanmi ɓe ina gandi koye mumen. Debbo kay so ɓoɓɓima gable seeɓi kunugel duufi reedu narsiɗi doton woppu yaha, saka noon nde wojjikini goobi ceganeji ñembi ɓe nandetake haalakal. Nde bewɗo jofnata tawi guite guirlajo gojji coye woni e signude, o wi bewɗo mallol so santi jubboltinde yaaɓani gañagu hoore, so jomum hulani jaboto. Min noon sa hucciyam keɓata hen koko puccu hoccuno e mbayla. Bewɗo wi min dey mi mallani hay goto, kala jeytiɗo noon tawata ko ina andi bonina ɗuufe muɗum. Min noon a fotani yeytademi, ngati aɗa yenana ala fof ko geno huldi handandu. Nde codmami cottumami o heewi hakkunde mabɓe, ɓe gummi ɓe dudodiri, yimɓe jaggi ɓe. Kumba wi bandiraɓe koma gaccon hakke, oɗon gandi babam ko neɗɗo jiɗɗo sukaɓe, kono hara e nder galle he ko hunde nde o ɓuuri anje e gurdam. Min kadi oɗon gandi mi ala ɗo mbanmi jaam saka bone. Haadi ko ni gaddirɗon ala ko min mbawi on hen jabade. Mbiyanmi tan ko yo on gondir ngam geno, ndenodiren wona gueɗe bonnoje. Nde Kumba liɓi kan haala, kamɓe fof ɓalli mabɓe maayi, ɓe turi ɓe mbaynori goto goto. Caggal kan haala baabyel ari tawi Kumba e Mali ina joddi, ina ndeeƴi, ina mbayno naƴɓe ni. O yettoriɓe yano, o wi deejre mon nde de siftini kam ɗo jimol Dawouda Samba Jeeyi, mi wiyata noon yon jimanam,
ngati goto e moɗon kala dande muɗum way kono dande Samba Coyel Ba mettuti keɗoɗe mi yimana on ko wattaka kanko e hoore makko ko jiɗɗo tan toñje kono hay wala demba se ɓuri mo welde dande ni woni tan yella mbuuri tilli dande ko Allah wawi serdude yaadoɓe ko cuuɗi mbawi serdude yaadoɓe ɓe cuuɗi cerndi kay ndeke ceerani penda e Ami Demba Aminata woni jeeri Jaariyata woni waalo debbo ko ma nehe suudu yummum ha mawna anda ala yo Puli Ba wino debbo ala jatti wodi ko konnari o herkiti jaleɗe o wi mbiɗa andi miijoto ɗon ɗo ko cuuɗi mon garoji gande noon so gueno welama ina wawi wadde goto e moɗon jeewal yello goɗɗo o nde baabyel liɓingol konngol mawniraɓe ɓe daarodiri ɓe moosi mali wi baabyel an kay ndeke ko baaba malen tan birnuma e foyre kono aɗa wawi yimde kamɓe kala ɓe goni e yewtude eɓe jala kono noon nde tawno mali ala mawniraɗo gorko ete baabyel ko miñiɓe joyi kala ɓerɗe sukaɓe rewɓe ɓe ina garta e konngol baabyel ngol ɓe kaawe ko yon kikiɗe mali ɓernde muɗum watti addude ko heewi e gurdam baabyel hen tumaji o miijo baabyel noon mataw wona gam Kumba tan yiɗirimi so ɓoyi kadi o miijo min noon haala bewɗo haalno ka yo taw wona min o mallanno hen goɗɗum makko mbiɗa yenana baabyel kay ko miñam korsinɗomi mbiɗa andi nomin mbayi towodirde e jogodirde teddugal ni ma aduna bon o ɗaɓɓiranimi dewgal saka keɗe cukaku ɗin goƴaji gari e mabɓe ko tawi kamɓe rewɓe ɓe eɓe jara e duuɓi 18 baabyel ina yara e duuɓi 14 baabyel noon nde tawno ko joom ƴiyal ina jogui jimme mawɗo kadi ina ɓaadi mamum jinda kala konngol o wukkiti cikata ko won monaniri ɗum omo jogui kadi needi rendo no feewi gati omo takki mawniraɓe ɓe ete ɓen ko arateɓe yimɓe Kumba e Mali noon ina gondi e caɗele dewle waɗi noon ko goto e mabɓe kala ina teski ɓingu moƴƴagu tago muɗum garɗugo gila eɓe jara e duuɓi 12 ɓe batti ƴamede kono tan ɓe jokki ko e suɓade tawi kadi ɓe keppani nde jangde ɗemgal Pulaar yette wuuro mabɓe ɓe jangi haɓe janana fulɓe ko leñol gotol ɗemgal mumen ko Pulaar ko wonde moƴƴo gollano leñol ɓuri ñaƴirde tan gollunoɓe e yonto mumen ko yooɗi ha teddina miijoji gadani ɗi ɓe gandi ko jumre wonti caɗele mabɓe ko hay goto yiɗa resede woppa goɗɗo ina teeli Mali e Kumba ina e on ganumma haaɓi gorgol muɗum Mali ina wiye Yella Hawa arti tawi waɗino ladde duuɓi 6 omo artiti e cellal makko mo artiti e sehil makko ina wiye Sikkaka bammum on e mamum Kumba gorko jiidi yumma ɓe jotti tan Yella Hawa wi jinnaɓe mum ina yiɗi Kumba nde tawno noon o artiti ko e cellal kono lawol ngol welani ete jinnaɓe makko ina gandi no Kumba wayi wadde fayida eɓe kuli o jogori wiide ko yiɗa ɓe mbaɗi kulole cuusol haɓe jottini ƴamal ngal jinnaɓe mum Kumba mbi joni hamin jiida e koye amen garton jewtiden hen nde Kumba yettinaka han haala o naato e suudu makko o waɗi nelaɗo e Mali yo ar ko yaawi ko adinde Mali arata o woni e miijade gueɗe tati poɗɗe falade resnodirde e Yella Hawa goo Yella Hawa ko bandum Mali ɓadiɗo holno tarorto Mali o resnodiri e feccere gurdam mum ɗiɗi min hay mayde mi lelo ɓuranimi resede tawa guiɗa mo ina heddi tati Yella Hawa o gartuɗo mo addani hay wutte dande mum mbiɗo huuli somin desodiri holno jogorto debbo taw waɗata caɗele joni kam ala ko mbawmi hen tajje tawa mi yindirani e Mali boyi caggal jofo Mali ina ɓorno paɗe mum faadere Kumba tan hawri e on heppi kisa o ardi koyɗe makko Mali bismimo nder suudu muɗum huɓɓi fitirla tappimo kellel wi mbure aɗa lelanno seeɗa eɗen potta e lawol Kumba jabaki
o ɓamti gite makko o daari Kumba o tawi gite muɗum ina beddo gondi o mabbi e Kumba o wi an dey a haddani jam ɓe goni e wayde ha juuti o wi Kumba haalam honi mi maayi Kumba jotti ko juuti ina ƴusa caggal nde o ronki hebde e Kumba konngol o wi mbiɗa andi kanan tan ɗumi ko welani e kumɗe añɓe Kumba tukkiti wi yo geno heet hen an kay a haalata e am ko boni saka nante gondumi ko nelaɓe yalla hawa ngari galle amen o wi ala mo yiɗi rendude gurdam e aduna so wona min ete jinnaɓam jaɓaniɓe konngol min noon aɗa andi ko en neɗɗo goto mo feccotako alay saago jewtiden hen kono min kam woni e ɓerdam ko gantinde gati an kam a majjani dendagal tongi gonɗi hen nde Kumba rowi mali wi Kumba fodde daɗe tati min kay ko tornomi geno jaɓama sikki ala ko enen pijji guila e ɓiɓɓe tekke ha yetti hande sinno ko enen mbaɗanno hay gorko goto ko enen dendata kono ha joni ɗum wuuri soko rufani sa heeɓi jaam komin hebbini so kata heɓimane komin jayya joni noon ɗum fof woni ko e juuɗe keno ete ko baabyel haalno ko ina wayno yettima gati yalla hawa ko bandam ɓatiɗo en daɓɓa tan andu kala nde caɗiɗa dewgal ngal hay somi maayi woto woyam kala nde miitiɗa rafingal yalla hawa walla jaadigal meɗen ina haɗa on resudirde andu min kam en gondani e ɗum joni haala ka fof woni ko e juuɗe men ƴamal yalla hawa e Kumba wonti tufde jewte wuro ngo ko haalate to dinguiri jakkaji tufɗe unuɗe woni yimɓe goni e urmude yalla hawa kay fonno ƴamde ko mali gati ko on woni bandiraɗo makko nde ɗen nande puɗɗi saktade woodi mawɗo goto wi yalla hawa wawata lartude mali gati bamum mali meeɗi restude debbo mawnum kodda bamum yalla hawa en ɗum waɗi kareji bondi e dabareji ko ɗum saabi jologol afo yalla hawa en gorko to cangol gatawol tawi ina yaranno e duuɓi 17 goto kala ina haalira no welira tawi noon yalla hawa e sikkaka wonko piɓodiri guila ne garata ko ɗum waɗi ɓe nofli